Kalau kompahnya mereka wow dong. Bapun loh. Mau kalau urip bah. Bismillah mak. Bismillah. Kono hau jodo komodo sesa lang do odo wallate Mobil. Dan kalau mau kalau hang, kalau ada yang dengan baktan, insyaallah. Beri jam. Lagi boleh hang before matang boleh. Hai darab. Beri jam. Ya. Di mana pak? Jam dan kan. Barang baru sih no pak. Biji total aram na biji an bibi an total aram ko hodi ay dara ala biji won honani banura il faut njewta seeda en njewta sabu majjote gol ala waza yewte woni koko keyi mam ina soldi jewte bismillah mina wahidi radi liggéey mo muusi liggéey muusi bi liggéey mo mbetaga ha joni simi accima galle o liggéey bo liggotono bi to o liggéey bo jibi liggotono an hande tolni en mbiya liggéey mo muusi ko bokna wonde min mi liggo tan min de gonmi suka min liggantono baba mi daña ɓiɓɓe mi liggano ɓiɓɓa ɗum no wawi won wona ko wiya dolsin ɗonki yo doole keɓɓo aɗa andi joni a yimbaya ngesa ma mbaɗɗen a immoto joni kala ɗo ɓuuri yawru mbaɗa yi anani coppoya guiye to lagel to gara no kowtoɗen ba mbaɗen ndema ceeɗu mariama sans anani mbaɗen mariama sans anani mam bibi wawatani de a wawatani mariama sans a wawatani mariama sans hande ka wawatani mariama sans bibi nangi bulol de ɓe jaho hoɗo paɗa oɗo biggi woni an toɗo jibi woni colɗaya e jara e pu joni arat goto ɗen guesa ba walla jaaha eggoya naydi haasi allah waɗi ko watta ko jaaha tawoya jibitoɗo woni saabu jibitoɗo woni kala ko jiiɓiɗo kam jiɓtata en yaɗo lesɗele ndu en niɗa min jibinma minoma andi ndu yaadu lesɗe ndu miijiɗa e ɗe maaje a yahani to anani